jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe tiniral jamma bela en garti hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum wondiɓe ceerno Souleymane Baal hanki en kaalino ceerno Bayla Perejo en limtino ha hande wondunoɓe ceerno Souleymane Baal kono wonɗo hujinoɗen e doggol ngol dokkannoɗen wondiɓe ceerno Souleymane Baal en kaali hen mbiɗen ceerno Bayla wan kono bammum Alpha Oumar ceerno Bayla kono on wondano e mabɓe ko bammum ceerno Bayla kono Tafsiru Amadou Hammadou wan on wonduno e ceerno Souleymane Baal en almami Abdoulaye ko kanko jeyno e filnitare nde on woni Tafsiru Amadou Hammadou wan Tafsiru Amadou Hammadou wan mo Kanel kanko o jeeya koye famille wonɓe Bumba yaltuɓe wayndi janko walante o jooɗino ko Kanel sara jawanɓe en jawanɓe gummi ko Dunga Thiile nde o arata Kanel nde waddi koye lawankoɓe hewɓe ɓe mbaɗi ɗo Kanel ɗo leegal gotal genniri ɗum law sara leegal cellu noon hoɗi ɗon ko jawanɓe ɓe mbi noon kanko Tafsiru Amadou Hammadou wan ko gorko timmuɗo belɗo dante Satigi Soule Ndiaye rokkinomo ɓiyum debbo yo res on woni Aissata Soule Ndiaye rokkirimo hen kadi leyɗele Wodobere Cempeng Cali Bow Gannu Soringo e kolagal gotal ni wiye fetere woni ko dow wendu Kanel hakkude guese seɓɓe koliyaɓe janjodi e guijunon ɗum foof no jiidire Satigi Soule Ndiaye ni en no Satigi foterimo ni o yenti kay e filñitare nde gam libde laamu deniyankoɓe nde wonno kamɓe ko islam ɓe darinino waɗi ala ko wonno haaju mabɓe hammu mabɓe so wona ɗum ɗon ɗum noon bandiragal en esiragal en foof ko diino ɓurno wajjat ɓe mbi ko gorko cuusɗo reedu no feewi o wonno o dogata kanko ni wonno général armé almami Abdoul Gadir Kane nde almami Abdoul Gadir haɓata e aliyel kowri nde ko kanko ardino armé o kanko heptuno taballeji mabɓe jeeɗiɗi ɓe mbinde Alpha Amar Sidi Yeru Bousso Ba e ceerno Siré Ama An naati nder Fouta eni ƴeewa poɗɗo wonde almami Fouta ɓe ƴewdimomo ɓe tawi ɓe mbi oɗo en mbaɗatamo almami saabu omo heewi jimmi no feewi sen mbaɗimo almami on wawi ɓurtaden doole Tafsiru Amadou Hammadou wan noon ko kañum woni bammum ceerno Bayla no mbiɗen ni ceerno Bayla woni bammum Alpha Oumar ceerno Bayla Alpha Oumar ceerno Bayla kañum ne wonno général armé El Hadji Oumar Tall kanko Tafsiru Amadou Hammadou wan o janngoyino Pire o janguide ceerno Souleymane Baal en almami Abdoulaye ɓe mbi o maayi ko jarguel to yirlaɓe to ɓiɓɓe bammakko en ɓe Ibra Hammad e Dewo Hammad e Mamadou Hammad e Koura Hammad ɓen keddi ko Mbumba ɓe mbi yaltuɓe e ɓen ɓe hedde jeegomo goni almameɓe Fouta yo Allah yurmomo yaafo ha hande e wondiɓe ceerno Souleymane Baal nden kala hen ceerno Abdourahmane Sall mo Janjoli on ɓe mbiyanno Dramani tenanta jangoɓe kono kalduɗen e gardidi e jubbande deftere jubbande taari Fouta wonde kanko Abdourahmane tenanta jangoɓe aduna nden waccore ko nde fuɗɗoto jangude nde fama muño ina hittino ha ko foli ara kono ɗum foof e waade noon omo laaɓi reedu kadi omo yerliti o watti subaka foof e Allah tenunoyde almuɓe ɓe wondi ɓe ko jeynori so ine janga caggal ɗum Allah uddiri hakkillo o dañi gandal paayo dungal on woni ceerno Abdourahmane Sall mo Janjoli walla mbiya Abdourahmane tenanta jangoɓe ɓe mbi noon ko gorko tiiɗo o tampata liggey to Pire to
haaju makko e hammu makko fof wonno tan koye ligganade ceerno makko o ligganimo ceerno makko ha welti e makko no feewi nde o artata firnde ceerno makko o wi duwani momo wi yo yah so Allah jaɓi kala ko ñaagui Allah ma Allah jaabo o arti Fouta ga noon o woni jaabonaɗo duwaw no feewi yimɓe no gummoro banggueji fof arde makko ɓe ene ƴeewa ñaagude Allah ɓe ene ƴeewa safrade o sehil mum ceerno Souleymane Baal no feewi o wonno kanko ni wallitoroɓe ɓe haw serdi sebɓe ɓe Satik Soule Ndiaye gureji makko janjolinaɓe ɓe kanko yaltiniɓe e satigueɓe ɓe eɓe gandira kadi ɗon ɗo wuuro mabɓe ɗo safuji ganni ha hande to janjoli ɗo wiyama yaltuɓe makko ɓe eɓe cafra ko hono ɗin safruji ko wayno jaaha en baroɗe en e ko nandi hen kanko e hoore makko omo safranno ɗum yo Allah yurmomo yafumo dewnata hen ko Alpha Amadou Nia mo Soringo oɗo ko gandu mawɗo no feewi o wonno on woni Elimane Lewa Alpha Amadou Nia o janngoyino Pire ɓe mbi noon ko kewnoɗo gandal ko ceerno kewɗo gandal no feewi e yonta mabɓe o jeeya koye ɓurɓe janngude e hewde gandal on woni Elimane Lewa mo andi ɓurani e fiɓɓu no feewi o fiila Alpha koto Pire to o jeeya koye batu mawdu Almami Abdoul ko ñaawo towɗo o wonno mo jangguinanno ɓurana e fiɓɓu fof ɓe mbi noon asli makko ko Poolel Diaw caggal ɗum o eggi o fayi Soringo o mahi ɗon juma o wattudi noon koto Guigilon sebɓe poliyaɓe to ko toon kadi o hutti e jomum yo Allah yurmomo yafomo ndewnaten hen ko Abdoul Karimou Diawanɗo Daf mo Seeno Palel ko sehil e jangguidiɗo Almami Abdoul Gadir Kane o wonno ene wiye ko Almami Abdoul Gadir jangguinimo lasrar kanko e Almami Abdoul koɓe yontidaɓe ko sehil Almami Abdoul Gadir Kane no feewi o wonno ko cirlidiɗo mum Almami Abdoul ina heɗaninomo no feewi o jeeya koye disnodirteɓe ɓurɓe ɓattade Almami Abdoul kanko Almami Abdoul Gadir halfinno uddide koye jumaji e nder Fouta kanko kadi halfina wadde halwa wiyama nde Fuutankoɓe jiiɗi filde Almami nde Fuutankoɓe ƴewata gardiɓe yo wonan ɗumen Almami wiyama Fuutankoɓe garino makko yo wonan ɗumen Almami o sali o wi ɓen yo jahtu Almami Abdoul Gadir Kane kono noon won woɓɓe mbi ala Oumar Kane wi e deftere mum la première hégémonie pol wonde ko Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba e ceerno Siré Ama An mo Guigilon ko kañumen Fuutankoɓe cuɓino yo naatɗe Fouta ene ƴewanoɓe poɗɗo wonde Almami manam ko kamɓe mbaɗanno hiño mbaɗanno test yimɓeɓe eɓe ƴeewa kamɓe yontande mabɓe nde hol kanduɗo e waɗede Almami ɓe mbi noon nde Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba ari tawimo Seeno Palel o yindire makko o testimo caggal ɗum o wi Fuutankoɓe oɗo gorko ne joƴi no feewi mo seeɓi ko joom peeje kewɗe oɗo so ardi men ina wawi wofde lawol eɓe kulimo tan eɓe kuldimo sibu ɗeere makko nde sibu miijade mataw omo wawi finde tan o waylo kuule mabɓe ɗe waddanaɓe kuule goɗɗe ɗeɓe gandano woni mataw dal ɓe kulimo ni woni noon kanko Alpha Amar Seydi Yero Bousso eɓe jokki gonɗon ƴewde hande ɓe garoy Almami Abdoul ɓe cawi ko kañum kay ɓuri handude e waɗede Almami
mbi almami Abdoul yo waɗle almami fof almami Abdoul sali en jogi hen eɓe ñaago hande almami jaɓoyno caggal majjum almami Abdoul ari e makko ari sehil makko on Abdoul Karimou Diawando Daf ñaagui ɗum yo naranmo halwa. Abdoul Karimou Daf naari halwa balɗe 15 yalti o wi sehilam kono almami Abdoul Gadir Kane jab lefol ngol ngulamu ko Allah tottumako ngo ummi tan koto Allah kono andu noon ɓeɗo siɓimamo yawonan ɗumen almami Fouta ko kamɓe kadi jamfotoma janggo ko kamɓe mbaratma janggo kono maɓe laɓɓini e bakkoruji ma ko aljanna woni galle ma janggo ɓe mbi ko nden tan almami Abdoul Gadir Kane fuɗɗi jamde wonde almami Fouta kankone almami walla ceerno Abdoul Karimou Diawando Daf ko balɗe 15 o wuuri caggal almami Abdoul nde almami Abdoul wara 4 avril 1807 19 mum hono no hankini kankone o wara e juuɗe babarankoɓe carte yo Allah yurmomo yafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe ndewnata hen ko tafsiru Jabiri Dia mo Jagnum Diawɓe tafsiru Jabiri jeeya koye fulɓe Diawɓe ko ɓillo e nder Bossaya kankone o janggoyino Pire o warti ko ɓillo wuro ngo jibinago o woni ɗon duuɓi seeɗa ɓe mbi noon ko neɗɗo galo kewɗo jawdi daridi kono noon kadi ko dewo Allah no feewi ko ɗum addinimo ummade ko ɓillo o fayi waalo e nokku ene wiye Baran sara Lac de Guiers ɓe mbi ɗum waɗi koye laamu Baraga Yamar Mbodj waɗi saaha goto ɓe mbi jawdi makko meeɗi honede tawi ko Fuutankoɓe konno jawdi ndi ɓe gummi noon ko hedde Mbumba woni hen mbi koye laamu almami Birane woɗɓe mbi koye laamu almami Mamadou Birane nde jawdi ndi honande o yeehi Mbumba o yaɓani noon o windi ɓatage noon paayo dinɗo faade almami nde almami heeɓi ɓatage o andi kam binduɗo oɗo ɓatage ko neɗɗo gandu mawɗo ko neɗɗo kadi ganduɗo diine islam o no feewi o haali e nder ɓatage holko l'islam wi ko fahi e kareji ko fahi e honde jawɗele jananɗe nde almami jangi ɓatage o tan noddi baru mawɓe o namdi so tawi lawol ina waɗi jaggude jawdi oɗo neɗɗo binduɗo oɗo ɓatage Fuutankoɓe mbi keddima yamirode almami wi yo tottir jawdi makko fof o tottira jawdi makko fof ha laaɓi car caggal ɗum almami ñaaguimo nde ummo ho waalo o arte Fuuta nde waɗi noon so heddima to woni to Fuutankoɓe ina mbawi faydude jawdi makko e jawɗele heddiɓe ɓe eɓe jagguiri hefreɓe ɓe almami wi yo yiilo nokku to yiiɗi hodde fof e nder Fuuta o suuɓi Jagnum koye nder Dimat nde waɗi noon ɗon woɗɗani waalo e nder waalo he kadi omo heewi hen almuɓe ɓe mbi noon ko nonɗuɗo no feewi ko ɗum waɗi almami jaggimo o wattimo e ɓattiɓe ɗum wattimo e disnodirteɓe mum kala ko almami ina waɗa ma namdomo hen miijo makko ma disnomo hen ɓe mbi o jeeya kay koye darinoɓe ngam yandinde laamu deniyankoɓe o wallino kadi ha hande kamɓe nden ɗon filnitare darnude islam e yañude ɗum e nder Fuuta o maayi ko Jagnum Diawɓe ɗon kadi o ubba yo Allah yurmomo yaafo ndewnaten hen ko Alpha Amar Sidi Yero Bousso Ba mo Hoore Fonde darol noon ina wiya o yalti koye ubbatu Bunnafi to Ɓuuraysiyankoɓe
kanko ummi ko Rinjaw o yehino kay janngoyde Pire kanko ceerno Souleymane Baal en koɓe yontidaɓe tan koɓe fedde nde o arti Pire o jooɗi ko hoore fonde ɓe mbi ko galle makko batu gadano ngam libde laamu deniyankoɓe jooɗino kala neɗɗo biyaɗo ina ardine hunde ko ma jooɗodo e makko haw ƴeewa ɗum o ɓeta ɗum kanko ɓenno pellital e gonɗingol ceerno Souleymane Baal ko kanko kadi wiya yo yaa e nder Fuuta fof e yiilonoyo Fuutankoɓe e Almami ko nden o suɓi Abdoul Hammadi Kane ɓi Hammadi Alhaji on Almami Abdoul Gadir Kane mo Koɓillo on nden jooɗino ko appi e nder lowre hakkunde Ɓundu e Fuuta kanko noon Alpha Amar Sidi Yer Bousso hay sinno o meeɗani wonde Almami kala bahu mawndu payidindu waɗate ko galle makko ɗo ko kanko mahi juma gadano hoore fonde o maayi ko hoore fonde ɗon kadi ubba yo Allah yurmomo yafomo ndewnaten hen ko Mamoudou Ali Racine Oumar Jamli mo Cilon kankone kay o janngoyino Pire ngam ɗaɓɓoyde gandal eɓe noddiramo noon Mboɗe ceerno Mamoudou Ali Racine Oumar Jamli ko ceerno juulɗo kadi jiɗaɗo mo yimɓe jiɗi sabu dewal mum Allah kanko wonno imam juma maɓɓe kanko lorandunoɓe mayɓe maɓɓe kanko janginta suhaɓe maɓɓe kanko woni bammum Ali Mamoudou ko ceerno cuusɗo kadi joguitiɗo ngam dandude Cilonnaɓe e Bosoynaɓe fof e añɓe mumen ko ɗum waɗi Cilonnaɓe dokkinomo guese biyeteɗe Patas dokkimo galle hakkude wuro ngo ko noon kadi e joɓɓe ɓe dokkinomo guesa e guese mumen biyeteɗe Cabrangal Bosoynaɓe banggue funnague ɓenne kay mbaɗinomo koho mumen sabu wondemo jambaro e wondemo newiɗo ko aynaɓe noon mbarimo to guese ndulumaji naɓe to fori ɗum sawino walde fori nde wara honde ceerno Souleymane Baal en mbaɗi kolu ngam yidde jabtinoydemo kañumne koye nden walde heddi nde wara hon noon kanko ceerno Mamoudou Ali Racine o artira Cilon o ubba ɗo mbiɗen ko ɗum jibini walde fori nde ceerno Souleymane Baal tafi koyngal kon ngam yidde jabtinoydemo kañumenne ko en keddi en heddino e nden walde ha hande waɓe henno tafsir ɓoggel en e ko nandi hen tafsir ɓoggel kañumne keddinoɗo e nden ɗon walde nde mbiɗen fori nde tafsir ɓoggel noon o wiyete walla noon o dowliri kono inde makko ko Amadou Sawa Demba Boubou Demba Jamli o ummi ɗon o fayi Pire ngam ɗaɓɓoyde gandal o atti to ɓoggel ɗo omo woni sariyanke o darjiri e inde tafsir ɓoggel caggal mum jom wuro ɓoggel on woni koye less jimadi Satiki yamiri yo Bowɗi Konge nde on yamiri yo Bowɗi Konge yimɓe goni e hongude Bowɗi tafsir ɓoggel wi yoɓe dartin Bowɗi ɗi kono honganoɓe dartinani tafsir ɓoggel fusi Bowɗi ɗi ndew seeki Bowɗi ɗi tan jom wuro o yamiri yo nangue o hirse bandi o hen e sehilaɓe makko tefinimo jom wuro o jaɓi tefore nde kono wi e sarɗi tafsir ɓoggel kay yaltan wuro ngo ha laaɓa ceer ni woni o yalti wuro ngo o fayi jaabo mawgo ko kanko kay adi arde toon e koreji makko liduɓe ɗum waɗi
ɓesgu makko ina lomlomtodira gaddigo wuro ngo ha joni. gardiɗo wuro ngo lefol mum ko tafsir ɓoggel ha ɗo ko noon tan wiyete. ɗo kadi Cheikh Moussa Camara en ɓamti ɗo asko makko seeɗa, wi gande Demba Jamli kañum woni bammum Sawa Demba, Atumani Demba, Lamine Demba, Siré Demba. Sawa Demba ko kañum woni bammum Amadou Samba, Amadou Samba ko kañum woni tafsir ɓoggel, tafsir ɓoggel ko kañum woni bammum Hammad Tafsiru, Siré Tafsiru, Babacar Tafsiru e Babali Tafsiru. Babali Tafsiru on woni almami baba. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama. Tawi ko kalano ɗen e ɓeɗo wondiɓe ceerno Souleymane Baal, eɗen tumnino e ceerno Oumar Kane, professeur Oumar Kane e deftere mum wiyetende la première hégémonie Peul, le Foutotoro de Kulitengel Almami Abdoul, e ceerno Cheikh Moussa Camara e deftere mum Zuhur al Basatin. ɗum noon Allah jarama on jarama.